Sous vos ovations, accueillir Amina Poullo. Voilà. En scène ce soir, la reine du Sahel. Tu hésites et arrêtez d'abord, merci. Assalamu alaikum. Yowa. On est en fête aujourd'hui. Peut-être pour les civilités. Laamiiɗo, assalamu alaikum, mi silmini dow mon. Mi yetti mon be invitidgo yam. Min kam, Marwa ɗo wuro am, na mi koɗo. Mi yetti on jur. Merci beaucoup. Yerima Adamu yotti. Derɗiraaɓe laamiiɗo. Yerima Merci infiniment. Merci infiniment à Amina Pullo. Merci pour